Bint, Bint, anan. Anan. Yow, Bint, fewdenam ke jaari yow. Fewdenam ke jaari. Ankam, woni. Ananani sala, fewdenam ke jaari. Am sana bindi. Jol ko chama, be lelo min. Bint, no to mi gay. Koto maro ko woni. Maro ko hirani hanki ko. Sakki almudo. Bint ko tata maro ko almu be an Bint. Nda. Bint, mi yote rapote. Nanganam gay. Kuma dem dum. Walla me bitik. Ya no. Bitik ana sele, bitik odo yimi fu ni ngutti ala wa ya do sala nga pa hajam wa ya di jodi. Jono no bara ni. Ni no bata lero te hawra de jam ka kontino ko ka dum ganda dum. Bint. Ya wide. Min hiji ma bon wawa hor. Su hali yimi be ko leli ani de. Musa. Sayyidina Musa hal aw afalna kam ke jaari Bint. Me joni ko ko kadi be no diri ha pare ala hamba mi hen. Premier corps. Bint, il faut Moussa doygol. Ni kam e mbawdu wonirde. Mina warta kam e korka. Anani ko mi man ko. Aran ko 40 man. Sarwa cutira mballo lelo da ha jamu sala jabi. Jango kam mi horay. Way marani baw jango. Sam hejjay. Wallahi ma tan bol. Man na karata. Ile ma ho. Imbécile. Dum jokata. Dum no kam jokata e o gal. Premier cork eden bendor. Dum mi wawa dum. Mina ifa mi jemi wawa on saka me jaabi. Binta, ero kam ne biya. Ndegam yaay wadde soleur de. Yaay wadde soleur torop sax. Binta. Binta. Gulgongola wada dum sorale non. Wa hor marwul. Musa tayam torop sax. Na babgal. Bint. Sehilam gidam noddi kam nen ara. Nene lawol. Dum noddiranno man. A fami. Ndaha jiiɗo gertogal sa dañi hay sinno gertogal gooto anani e salade pour kumtorɗen ɗum so Allah jaɓi kumtari baɗɗo doole noon ni babagal ɗum timmani jogu gertogal holɗum teminay tem jeere welani mais so jeere welani jawa ummade finina kam ke jaari anani an hande kala ko dañɗa upset hande kam baɗɗo planide hay nokkum wawa yaade nami hejjaki han hoteji ɗum addano aɗa haara les radiateur ɗum mi te ko premier korko noon mbaɗɗa karmat mi wontama ɗum rukkude noon désormais nadde lijjutoya yaab jeere sa yiɗi dépense mawɗo a finat finnina kam kejjade mi hejjo ha reedu waɗa duut mumo mi yiiloyo waymo hejjaki kam mi wawa yaltude galle assalamu aleykum eyyi kañum kay ceerno moƴ o yettima eyyi Bomary Sy eyyi o haali gonga joni ƴew tinno yo daro e damal ngal mbaɗa ara joni min goɗɗani Bomary Sy mbaɗa ara joni mi arnamo yo daro e damal manggal ngal noon eyyo hoto buus eyyi Bint mi yetto Bomary Sy mi ara o yettima
ayde galle ne ɗo woni galle mo galle ne ɗo woni galle lekki koye wilti koye ayde lekki mango aha lekki mango ndeysan bismillah angal dama doole uddi ɗum doole ko angal uddi appiye dole noon saɗa udda kadi mbaɗa appiye doole noon amadou galle ne galle ne tambo fo ayde allah ne seedi ko ɗo sehilma woodi wallahi bin alhamdulillah bin waɗano tampere arga e koɗoma yettim arga e koɗoma yettim Ibrahima biyo goni ahla mo bintu Alsen, bana tampere tampere Mashallah. Jamten. ya dele jonda wamo wambude ayibode nega yecca nala kagal noon mi no jippor jom gal binta amon naam binta nen wallahi ndeysan bismillah amon daba mawni bismillah waɗon tampere bismillah jam tan kay bismillah ari kala bismillah binta Ay ka Omar. waɗon tampere ayde jonda wamo wambude kam ala joni kam wombotako kaya jammi machallah amon mbaɗa tampere mawɗum alhamdulillah mba gila garɗa garage go marisa majjani alami majjani sifama tan ndeysan sifama tan mina min ngeli aɗa weeli hakkille noon wallahi aɗa weeli hakkille waɗon tampere jam tan ni mawɗum mawɗum alhamdulillah ari kala ayde sa horano de kam mi waɗanma tufam Wallahi. walla hunde wawi caggal ka korɗo kam cikkumi kam jarani wallahi ndeysan te amadou so meeɗa suuso korko noon Ndeysaan. jiiɗama ni o hulno korko amadou a siftori hitande paɗɗoɗa weedu bosiyaɓe ala lewru korko amadou ɗum ndiro faɗɗi wallahi astafurlayi suusa korka astafurlayi korka kay so innama fittami mi watta ko raw ndeysan ayde e binta ƴettu sac amadou nawa ɗum nder e pantere o no anani e nawa ɗum e pantere o Kawo bismillah. mbaɗi ba Bismillah ma. mbaɗi ba bintam mbaɗi ba alhamdulillah Yetto. après gara jaaha jeere après gara jaaha jeere hande kam ken dañ ɗo koɗo tedduɗo ewoyo ayde bintam dari de eyyi binta won ɗo ndeysan a siftoro hitande o salotone wiɗama hande wiɗama jakka ɗo woyo hodaño fode an debbo yiɗata wowata debbo o woowi eywa no way sal gueɗe korkane aɗa hendi eyyi mbaɗane korka amadou dawri eyyi mi dawri way moom ho korko musɗo noon amadou ko musde korka mi hejjaki aha ɗon de ko mi probléme hejjaki kono ɗum ko poti probléme non jiitamo ni o ala caɗele way karowo bonɗo wonɗo te ala doole ɗe noon debbo poɗɗo ni ko har so lelim kay haw ngati ɗemgal radiateur tan radiateur tan machine uno gawri wonɗo wona ande ka korɗo de aha kom dawru eyyi ko jiɗɗa humtorade mino eyyi aɗa andi mi wona telluɗo no fewi eyyi ɗum aɗa kam andi mbiɗa gom wonde INSER haade noon kadi appiti o nattino wano ni joni mi hewani ñamde wona teddugal ma kumtade tan haade ko Dakar mi waɗa choisir tan hay so kilo mburu mi waɗane hen saucisson moƴƴo ha tekka kasuji ɗiɗi kaafi cawno kam wona waɗa supporter uji ɗi so boni waɗa désert fruit ɗum mo ɗum noon ko an e holon ala min goto min fettata ɗum sa dañi acti bone waɗa a haydara ala probléme ala andi guiƴaman ma ɗen yot ganmi ko foftade ganmi ko faytade ma fayto Allah jaɓi ma fayto gorko fuɗan mus amon nene wawi wi ala koy gandum sa dañi appétit bone waɗa ɗum kadi saha fof hoto ɗeɗo magaji kadi lammuɗe ɓiɗa yiɗi ɗum so pasnama haade passe haade eyyi saha fof binta no fasna hen nawɗo hen sukara Eyo. min noon mi hewan ɗum ñamde ala min mbiɗa yiɗi ɗum aɗa mbaɗa wonde estomac ndeysan gan mbiɗa yiɗi ɗum amadou bisimilla ma mbani wallahi mbani Bisimilla ma. mbani mi are gallam Eyyi. mi are gallam ɗo ko gallam wallahi ɗo ko aɗa no mbatta joni ummo jabɗen nder ɓortoɗa mi ɓooro Eyyi. mi jurto ndiyaman seeɗa juutoɗa de taronde nde taronde nde taronde nde wallahi taronde nde wallahi mbiya kam hawre laggal gila joni naga suwa hay yaade hay nokku aɗa hipporo nin kol kippugol
ceerno Mody mo annene mawɗo lewrata ko ni hakkude galle mum tan gartirɗoma ala denowo ni eyde lekki kino ɓuuɓi ni a wumi min noon ceerno Mody mi yawi arede seerode Allah mi seedi mi yawi arede seeɗa ko gilaɗo ara e law ngol tappalla pañi hande ala il seera mo il ɗum sellani min korko kami força ɗum tan wonmi sellani aɗa wonde il seeɗa ɗeɗon ɗum fof gole hennu tan ɗan wonde il seeɗa ko gonga mbara foftimo no fewi Allah ne seeɗi mi foftaki kadi yami haalane gonga wallahi mi foftaki ko tawi ceerno Mody andi oɗo nguulo guinar mo nanɗoɗani mi andi mbiɗa wawi foccade ko ceerno Mody eyyi pantere o eyyi Amadou o galle a majjani kam luuɗo galle o mi jeeya galle o eyyi kam luuɗo ɗum eyyi 35 000 eyyi lewru fof mbaɗe ko 35 000 mbanmi suud loué mi ala 35 000 mbaɗmi suud loué fulɓe Fouta 15 000 suudu wondu kanko e joom suudu makko ceerno Mody an koye danger e gonɗa so addi ka garateɗo yimɓe kay lupantere ɗe gacca suudu mawdu ala ko wondi koye joom suudu makko o wi suudu mawdu o yi tottumon suudu Amadou kanko e joom suudu makko goni ɗo eyyi mbaɗon ndendani ala min ndendani Alhamdulillah. goto men fof goto men fof fayinde ma Gasi, alhamdulillah. way ko neɗɗo moƴƴo noon Ɗum no muño. wandi mi nodda bin oy bin o gandu o kedi o yiɗi ɗoygol binta hannde nanguirɗa korka korko rewɓe ɗanoto tan korko kamɓe kam ɗanoto ko adduma kala adduma ɗo ko mbaɗa welti hen aɗa yewtade Mamadou. binta no mbaɗa noddana Mamadou e joom suudu ma Mamadou. eyyi noddanan Mamadou. Mamadou. suuda heegi Nawdo. Ana jom surma. hande mba tampitoro korka ganduɗa kam ala kejjani e mangoji nam tan jana tefɗe wel taw ka horani tan moye ɓolta e majji waleykum salam Mamadou mbaɗa e tampere alhamdulillah mbaɗa e korka jam tan ko bisimilla ho joom suudu ma na joom suudu ma o imo waali eyyi noddumo ara mbo sohli mon kodi ko jam ko jam tan mbo sohlu mon aussi guila korka dari hande en jewtani noddumo mbo sohlimo aw madame ba madame ba Naam. ari giɗo anda ko weli ndendirɗa ɗo mimi teŋema timmi madame ba ala hono ɓe tawanno ndewe teŋeni ɓuɗo wiide madame fof ɓuura wade rewede Mbaleja. mbaɗɗa Jam tan. mbaɗa e tampere jam tan ni Mbaɗɗo. mawɗum alhamdulillah Mamadou na min sa waɗani kam respecté a waɗani respecté koɗomo mbaɗa respecté Allah komi mbaɗi koye lewru korko gonnen Mamadou oɗo waktu ka korɗo yo debbo ma rokke distance ha kumtoɗa sa humtito sa wela ñama ɗum way ɗo e humtaki yo wat distance Allah haalnima Kay na Mody an. budu kadi ko jaaba si goɗɗo wolanima haala a jaabakimo no waya sa jaabitomo nani bisimilla ko ɗum tun wona ɗum tum aw bisimilla ko gallam ɗum ɗon woppa hen hakkille anani aw teddugal mon o ko sehilam o minen pijji ala komin baddani minen gonno Fouta Allah addimo ɗo noon ko garɗo hoorde o wona ɗo koɗo ɗo ko galle makko si c'est moi hande so Allah ittinomi ɗo on wawno ƴettude joom suudam kono ren ɗum no tiiɗi ɗum garnomi noon pour hollude mon yaafoɗa seeɗa inɗa to ummori Fouta ha o kam koddoga ɗe letto ko may o yiɗi takkade ngal tan mbaɗ seesa Fouta eyyi ko ummori Fouta vaccima so yetti galle ɗen ga vaccine a waɗi vaccination on vaccine toɗo min o Eh. Ko leydi gimmiɗa garɗa e leydi. Ɗum wadde vaccin. o nani ko la kaala ilaha illallah ko an toñi hoore ma he wallahi min toñi hooram ɓeɗo wiyoɓe hoɓɓe ma yo vaccine so ɓoyi keftato galle ma o a haali ko mi rokkataɓe ɗum an a wona docteur a wona ministre de holior Santé. santé Eh. wiya min e vaccine o an ha mi wawma jaabade aɗa wawi awa bisimilla kala ummoriɗo leydi e leydi eyyi hino wiya wowlama ka télé wowlama ka radio wowlama réseau sociaux eyyi hay on tigui yoni droit vaccinade so yettima galle o yeeɓa vaccination ma ɗum ni police laamu no wawi arde jagga en ɗo sabbede mama an kine gummiɗa an mbaɗa ka sponsor vacciné o kanko sikar ko sponsor vacciné Amadou he o ko Guinée ummi eyyi vaccin sono waɗa ka yan waɗa vaccin an gummiɗo Guinée o mboɗo muñanma ɗum ɗon e o waɗi vaccin waɗani vaccin ko ɗo wonata galle ko min jeeyi ɗin kam mine ji hande o galle ceerno nda koma haaju donto e paɗe leɗɗe ndiɓortotako o min wondata suudu min kafdata ay ko ne be ko ange makko ɓakkodir Dor. ka dor
awa wonde makko e galle o an waɗa do mo wawi wonde parti makko mi wona parti am bisimilla wona samburango woni ka ono woni sambu yamade e ber kadi ya ambu ko yimɓe galle mene nana wallahi komin yoɓay 15 000 komin yoɓay eyi 15 000 ñalawma temedere oɗon mbaɗa utilise 12 ñalawma ko temedere Allah de seedi ñalawma ko temedere wimo ko yerir gara ceerno mo Amadou o so ambima a ñamani ñamdu makko a nani o galle Amadou ha ɓuurimo ɗo ɗo gonta ha so jaɓani door kañum sorti mi wawa ko an watta sorti an arɗo joni to ummorɗa ni mi joom ko an mi haali sa jomi momi taƴan taƴu tinno taƴu ɗandi coronavirus no jagguma Mamadou eyyi mi ummo seɗe ummo seɗe kam ummo seɗe ɗum tan ko ɗum tan ka awa ɗo min o joga so hayli kami no natude awami o abbora to hamina tawa tout ça lam ande galle o min so welama mi tusma awa